Liksebe TV ene jeeya e gardini kabaruji men jessalare ɓennude ɗo nde horejo leydi ndi o wawino wadde nomination ngaji keesi Ahmed Tidiane Thiam odi kono ma en gartu hen ko wona ɗum ko mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yuɓɓinama ɗo e Liksebe gorgol ma en garte faccire muɗum Liksebe TV dañiɗo go fayitinde no fewi ma en mbat jokkodiral meɗen e si baabi si CDF ko on je wiyete noon eɓe jogori yuɓɓinde ɗo ñande 14 duuɗo lewru jolal ndu gonɗen hitande ujunnaji ɗe nogas ma en garte e faccire muɗum ko wona bandira musidɓe tedduɓe woto dire woto dirte joni garen e faccire go hande ko mawde ne hawri jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon kala min calmini on caggal nde waɗi wayrede kono bayladi ala hen ha joni ko artude e gardidi kabaruji ɗi no mbirɗen e gardidi kabaruji ɗi jonde adorande jagorɗo joɗima ñande alkamisa nde gardogol mawɗo leydi ndi woni Ahmed Cheikhul Ghazouani o wawino wadde ɗon Dia Mouhtar Malal to Ahmed Tidiane Thiam wonnoɗo ko ɗon ministre de secrétaire du gouvernement o waɗi ɗo Dia Mouhtar Malal on ko moyguel najo Ahmed Tidiane Thiam o waɗama to ganduɗa ko oɗon société kadi ko kesso oɗon société lomti NR société oɗon société directeur général de l'établissement de l'entretien de la routière ko fete laabi e mahdude ɗum mata ha waɗa jokkodiral ya garta no hannirta ni Ahmed Tidiane Thiam en mbimo yo jogor jaam kanko e dendagal julɓe kala so en ummima ɗon jabaten ko diine l'islam mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yuɓɓinama ɗo e Liksebe alarbare ɓennude ɗo nde fayidini no fewi dendagal bandiraɓe e mawɓe sukaɓe kala eɓe dutta teddugal arnoɓe hen ummiɓe ha Nouakchott e dendagal pelle Liksebe dariɗi hen darde fayidinde kamɓe kala ɓe jejjitaka ziyara ceerno Ousmane Al Husseini duwama hanki kikiɗa ko nden yimɓe caaki no hannirta ni eten en mbi kadi yo Allah hokku en wattude ni mo wuuri taw eɗen guuri ko wona ɗum ko Liksebe TV wonani en bel wetto mawɗo no fewi ɓe dañi logo payidinɗo gam heftinede golle mabɓe ndeɗo jayne nde joɗiɗen ɗo eɗen kala si baabi ma waɗan enen cimtol joni Liksebe TV FM dañi logo tawi logo o ko dendagal bandiraɓe men ɓe ballodirten ɓe liggodirten kamɓe daari hen darde fayodirde ha logo o wawi latade sikki ala so tawi to hello Facebook sa yiiɗi hebde toon jayne nde mbaɗata ko Liksebe TV FM mbawa hebde toon e dendagal kabaruji ɗi ɓammi waɗede e nder ngoɗon hello so tawi to banggue Twitter mbatta ko Liksebe TV mbaɗa espace e on saaha mbawa hebde ngoɗon hello tawi ko sengo Twitter to banggue Instagram mbatta ko Liksebe gorgol TV mbawa hebde dendagal kabaruji gonɗi toon e baɗeteɗi e kala ñalawma so tawi to banggue YouTube mbatta ko radio mbaɗa espace mbaɗa Liksebe mbaɗa espace mbaɗa TV mbaɗa radio e mbawa hebde e dendagal kabaruji ɓayinteɗi toon ko wona ɗum ko eɗen jogui ko wiyete application o e dendagal téléphone woni iPhone woni Android kala ene wawi installade hen sa yiiɗi télécharge de ɗum mbatta ko Liksebe gorgol TV radio mbawa hebde ɗum hano hannirta ni ko wona ɗum ko fati e coftal ɓalli hono président walla mbiya président des sport tawi ko ɗo e Liksebe gorgol on woni Yaro Baba Kane o wawi hollirde beelamma makko beelamma mawɗo no fewi tawi ko ummade e président des sport de la Mauritanie nde mbawi hebde ko wiyete peeruji tati mayoji ene wonde ballon ngaji 10 woni 10 ballon ɗum foof rewda ɗon ko hono directeur général de établissement woni Thiam Amadou Tidiani ɗum foof ko kanko saabi ɗum e darde makko fayodinde e dendagal ɓesgu wuuro ngo kala ko cohli omo dari hen darde lang gam ɓamtude wuuro ngo e ko jettoro noon ummorade e dendagal sukaɓe dilloɓe e coftal ɓalli tawi ko ɗo e wuuro men Liksebe mbawi weltanademo kadi e duwanademo sibabi si Liksebe TV ɗo e Liksebe gorgol
si babi si Allah jarama a jarama ha joni en certani CDF ko onge wiyete noon jokkodiri Amérique en France e leydi Mauritanie ɓe garini ɗo e ligseɓe jokkodiri e pelle sukaɓe ligseɓa ene gardugol Mamoudou Demba Ba lolliɗo Doro Koudel so en mbi noon eɗen gandi ko kanko hande woni yuman pelle ligseɓe kala ko wona ɗum ko eɓe jogori yuɓɓinde ɗo ñalde walla mbiyen kikiɗo mo ganduɗa soirée culturel payodinɗo ñande sappo e nayi nduɗo lewru jolandu gonɗen ko les groupes lycée on mon avenir lycée mon avenir ene organise soirée culturelle payodinde no feewi yowiti ko e ɗeɗo toɓɓe payodinde caution sociale ko fewte ɗeɗo ɗanle walla dewle ɗe ndewani lawol e vivre ensemble e denten gurden e collaboration enen foof ko oɗo CDF e jogori yuɓɓinde ɗeɗo golle ha joni kadi ko jokkodiral meɗen e mbaɗin jokkodiral toon to guesa Abdoulaye Diallouro en jokkodirin ɗo e musidɗo tedduɗo oɗon woni Abou Thiaka ma en kettomo joni jokkodiral ngal mbaɗɗen toon andu diine ma sukaɓe heblo ligseɓe gatti heblande on koɓe kewno keblande on jewte meɗen kala e saaha hande noon en mbaɗi jokkodiral men ko fewre guesa Abdoulaye Diallour mo yimɓe fo gandi darde muɗum e ballal muɗum kala e saaha hande noon en dawi gay ko fewte kuurde ɗe puɗɗima ko ene abbo e balɗe nogas walla balɗe nogas pawɗe e ɗum ɗo fo e wadno en kawri ɗo e musidɗo meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Aboubacry Thiaka noon o monɗo ko jogi ko alay sago en mbawa yaltude ɗo taw o haalanani en ɗum ɗo holko woni ko ardi fof ko ñamata ko salmin bandiraɓe ɗum ɗo ko ndeema e gaynaka woni ɗo ɗum ɗo ko affaire mburu en aywa dene en ñebbe en aywa jaaɓe en eywa ko wayno ɗum ɗo wiyete ko baali kasodiri eyo ganda noon mi sikki ɓaɗe keɓe ganda ɗum ne woyi eyyi wonɓe sarankoɓe am ganda ɗum ɗo wiyete ko baali kasodiri baali men jiddu affaire kam gaynaka jawdi ñama ɗum bisimilla ewa enen ɗum ɗo fof affaire guna men tan ma tan gana won wallahi yasa habdan ko Abdoulaye Diallour ba guna yaali wallahi bismillah an jonnon ɗum ko dene ngaale ko coosara ɗo e muru mi meeɗa yiide ɗum ɗo joni ko affaire ladde ande ladde ko ladde hawdi ladde anda moƴƴo kono moƴƴo ande hoore mum selli a faami anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo ala fof ka watta ɗum ɗo joni en ƴettan guure men kelen dene meɗen suwen en wawi soota ɗum fof ko gurdam gaynaɓe Fouta gagata eyyi bisimilla neɗɗo kam kala jiɗɗum walla kam nanɗum ande kam ko ɗum woni gurdam meɗen Allah jarama jokkodiral ngal waɗi fawide ɗo haaɗi kabaruji men e ɗemgal pular walla fulfulde ene waɗi jokkodiral ngal ha mbawɗen jokkodirde kennoɗo e karallagal ngal ko si babi si ene hufno musidɗo meɗen kadi hande eɗen ɓolɗi seeɗa ceerno Bofo hay so arani ko jaam jogui monto lamorgo leydi Mauritanie henno ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon Harouna Bayadia lordiɗo Mamadou Demba Sy mawɗo goto o wi haɗi ndema mettude ko mettade haɗi ndema mettude tinodiran jaggodiren yiɗen bane ko jiɗanɗa hoore ko ñallene jaam